Assalamu aleykum, banndiraaɓe ɓesngu leydi Senegaal. Mi salmini on, ko banndon Mamadou Abdoulaye Deme. Eɗen ngaadoriri oɗo sahaa fof, so ari, etaade tonngande en konngol hooreejo leydi Senegaal feewde ɓesngu leydi meɗen. E tonngen ɗum e ɗemngal Pulaar, mbele banndiraaɓe meɗen wonɓe ɗo e wonanɓe en boowal, mbele ene mbaawa nande ko haalaa. Kanko mawɗo leydi Senegaal, président Macky Sall, o wii en janngo 4 avril hitaande 2023, waɗata duuɓi 63 ko keɓɗen ndimaagu koye meɗen. O wii omo salmina gooto e meɗen fof. O wii omo jogii kadi ne weltaare no feewi e yiide ɗiɗo hoddirooji. Ñalawma mo peeteten indépendance meɗen ene hawriti kadi. Ko ɓuri heewde ɓesngu leydi ndi ene wone koorka meɗen. Banndiraaɓe meɗen kadi ne heddiiɓe ɓe ene njoofna kañumen ne koorka mumen. E ɗum ɗoon holliri kadi ne ɗum ɗo rona koye ɓennuɓe meɗen moƴƴuɓe, daraniiɓe leydi meɗen, salinooɓe yawaare, haɓtiiɓe kalifaandi tuubakiri, haɓtiiɓe kalifaandi kadi ne maccungaagu ko wiyetee esclavage. Njettoor makko ene mawni no feewi feewde e ɓee ɗoon. O siftini heen kadi ne feeto indépendance, kadi ne ko feeto ancien ji meɗen combattant haɓananooɓe ko ɓooyi ngam ndimaagu meɗen. Ɓeen kadi ne omo salmina ɗumen. Omo salmina soldateeɓe meɗen e denndaangal darantooɓe kisal e keeri men e nder leydi meɗen, ko wiyetee force de défense et de sécurité. Omo salmina ɓe kamɓe fof. Omo juuroo, omo duwanoo maayɓe e nder maɓɓe e gaañiiɓe kadi ne e nder darnde maɓɓe, nde Allah rokkata ɓe aafiya. Omo anndi deengol e kisal leydi ko gollal tiiɗngal. Ko ɗum waɗi ɗiɗo duuɓi fof, semmbe ene ɓeyda rokkeede e rokkude doole e soldateeɓe meɗen e yaadiiɓe mumen fof no potirnoo, mbele ene ɓeydoo jogaade semmbe. Ko ɗum waɗi, ko wayno gendarmerie, hakke 12 diiwanuuji goɗɗi udditaama toon casernaaji. Ko wayno police meɗen, hakke 10 commissariatji goɗɗi udditaama kadi. Kuutorɗe maɓɓe, kaɓirɗe maɓɓe ene ɓeydi yaa hesɗitineede mbele ne yaada e ko zamaanu naamndi. Ngam reende kisal men e reende kadi ne faggudu meɗen e denndaangal fannuuji ɗi njogiɗen. Ɗum ɗoon fof, kanko hooreejo leydi meɗen, o siftini ɗum ɗoon. O wii kadi ne haqqille makko no feewi e ngonka yimɓe ɓe. Ko ɗum waɗi darnde makko ngam wallitde ɓesngu ngu leydi ndi to bannge nguura, ene jeyaa heen ko ɓuri teskeede ko sakkiti ɗo ko ustugol luwaas e nder leydi he. Ko wonaa ɗum ko toppitaagol peewnugol leydi ndi, eɗen nganndi ko wayno yaa ngarta o. O wii omo jogii weltaare mawnde e habrude en wonde ko wiyetee BRT ko ummoto Guédiawaye fayi Dakar e nder lebbi 6 maayirɗe nde ɗo hitaande ma wattu yaade. Hakke 158 bus kumanaama e nder mois de mai, ma waɗe livré, ma ar ɗo. Ɗiɗon bisuuji BRT ko courant dognata ɗi, courant o ne kadi ne ko naange rokkata ɗum jeynge. Ma waaw jolnude hakke 300 000 neɗɗo par ñalawma, taw kadi so a joli heen, aɗa wona e kisal, aɗa wona e weltaare ma, kadi aɗa jogoo internet, honno teero wayi ni. O holliti kadi ne haqqe 1000 neɗɗo ma mbaaw heen liggaade. Ko wonaa ɗum ko, o holliti kanko hooreejo leydi meɗen wonde denndaangal golle poɗɗe waɗeede ko feewte sukaaɓe ɓe ene waɗee. Haqqille makko ene sukaaɓe leydi ndi, kamɓe ngoni hannde men, surtout kadi kamɓe ngoni janngo meɗen. Yo sukaaɓe leydi ndi nganndu ɗum. Ko ɗum waɗi kala ko feewte jaŋde maɓɓe, ko feewte jaŋde karallaagal, ɗum ko ngoƴa makko tiiɗɗo. Centreuji udditaama ko faate ɗum ɗoon. Kadi ne to bannge golle, ko wayno DER, ene toppitoo sukaaɓe, ene toppitoo rewɓe. Ko wiyetee dawi sukaaɓe, haqqe 63 500, hono 63 500 neɗɗo dañi golle e ɗum ɗoon. Kadi ne ko feewte Prodac, diiwanuuji poɗɗi waɗeede, ko feewte ndemateeri e diiwanuuji he, ɗum ɗoon kadi ne koko jokki, mbele ene waawa ligginde sukaaɓe meɗen heewɓe. Ko wonaa ɗum ko kadi ne, kanko hooreejo leydi meɗen, o holliti ñalawma feeto indépendance ko ñalawma ko goonga soldateeɓe meɗen, ko ñalawma kadi ne sukaaɓe, ko ñalawma siftinde ɗo ummiɗen ɗo, e ñalawma kadi ne kolliroowo darnde meɗen ngam kisal meɗen e nder leydi meɗen Sénégal. Omo hollita kadi kanko hooreejo leydi meɗen wonde omo dari ngam weede junngo makko e denndaangal yimɓe leydi ndi, haa teeŋti e jogiiɓe geɗe e nder leydi he, ngam wiyde ɗumen, ngaree njeewtiden ko poɗɗen yeewtidde. Taw fof noon ene wonde ɗooftaade sarɗiyeeji leydi, wonde laawol e ɗooftaade ne kadi ne ko wiyetee institutionaaji leydi ndi, hono kuule leydi ndi. Omo wiya en yo Allah rokku en taweede o sahaa ni mo wuuri, e bonne fête indépendance. Omo wiya en Allah jaaraama, en njaaraama.